Jam wale mon musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe ayawmon Pindi TV min garti kadi e kattande jomiraɗo ngam jettinan ɗon ko sifa e kelle gaden e jayndeji leydi Sénégal joni joni paɗen koye jayndeji meɗen. Alarba nogas e nayi lewru juillet hitande ko ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayi jayndeji leydi Sénégal puɗɗorɗen ko e jaynde enquête quotidien honno jirɗon no ɓe mbaɗiri e gardidi natal maɓɓe musidɓe men jayndiyankoɓe mbaton ko natal hoorejo leydi ndi woni Bassirou Diomaye Faye ɓe mbitande ko Bassirou Diomaye Faye ina fada toon to Paris lamorgo leydi France ɗum noon ɓe kolliti kanko hoorejo leydi ndi ma o tawtore guddidgol ɗum ko wiyete ko Jeux olympiques jogoto wadde toon to Paris ko wana ɗum ko ɓe kolliti ni kanko Bassirou Diomaye Faye ma o yewtit e nando makko mo leydi France on woni Emmanuel Macron to ɓe kewɗe noon ma jewtide hen ha tengti noon ko yowiti e alhaali ƴellitgol coftal ɓalli ɗo ete nder leydi meɗen Sénégal ko hono noon kadi e ko yowiti e base militaire française ɗum ine tawe e yewtere nde ɓe jogori yewtide toon ko wona ɗum ko musidɓe men jayniyonkoɓe garti e ɓenɗon sukaɓe taw ko Sénégal naɓe ɗanniyankoɓe nangaɓe toon to Tunisie ɓe mbi noon ɓe tolnima e capanɗe jeeɗiɗo ɓenɗon fof noon ɓe goni ko e juuɗe ɓe ganduɗa kañum goni joguitiɓe e joguitaji ɗum ina tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kañum goni jaynde enquête quotidien jaynde le quotidien kañum arti tan ko e section parlementaire mo CEDEAO ɓe mbaɗi noon natal o mo ganduɗa kañum woni Guy Marius Sagna woni sarɗi hanke Sénégal najo ɗum ko caggal konngudi ƴakkuɗi gonnoɗi hakkunde makko e on mo ganduɗa kañum woni parlementaire ivoirien o ɗum won noon ɓe pini kamɓe musidɓe men jaaniyankoɓe ɓe garti e tigi rigui on ɗon alhaali goɗɗum ko ine tawe e nder nde ɗo jaynde ganduɗa kañum woni jaynde le quotidien koko yowiti e assemblée nationale mo leydi Sénégal ɓe mbitande ko mise à jour ɗum ko yowiti e on ɗon woni règlement intérieur mo assemblée nationale ɗum won noon tigi rigui koye on koyeɗen golle tigui wona jaynde Sud Quotidien kañum arti koye on ɗon alhaali ɓe mbitande ko assemblée nationale kañum kay waɗi accéléré e cadence o ɗum ine tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kañum woni jaynde Sud Quotidien ko ɗum ko ine tawe e jaynde Sud Quotidien ɗum koko yowiti e les retombées pétrole kam e gaz ɓe mbitande ko Sénégal kay ko grand perdant e ko yowiti e on ɗon fannu ɗum ine tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kañum woni jaynde Sud Quotidien jaynde Les Échos kañum arti tan ko e mayde ɓeɗo sukaɓe tato tawaɓe ene maayi e oto bonɗo toon to Thiaroye sur Mer ko leegal wiyete noon ɗo e lamorgo ngo o Dakar kamɓe noon musidɓe men jaaniyankoɓe ɓe mbi ɓen ɗon sukaɓe tato jarata ko e duuɓi 4 ha e duuɓi 5 ɓe kolliti noon wonde kay hono caggal losko ngoyete hono o mo ganduɗa kañum woni joom on ɗon oto panɗo kam ni e gardanoɗo hono on ɗon parking e oɗo saaha ñon kamɓe ɓe kettama niyete ene woni tan goɗɗum ko ine tawe e nder jaynde ndete ko o mo ganduɗa kañum woni Lat Diop ɓe mbitande ko Lat Diop caggal nde waɗa auditionné toon to gendarmerie mo Keur Massar kanko Lat Diop o ɗaccitama o hooti kono noon kanko Lat Diop oɗo saaha kay omo anniyi wadde ko wiyete ko contre attaque ɗum ine tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kañum woni jaynde Les Échos jaynde Walf Quotidien kañum arti e konngudi hono o mo ganduɗa kañum woni Guy Marius Sagna ko hono noon kadi ɓe garti e on ɗon oto panɗo mo ganduɗa kay tawama hen sukaɓe tato mayɓe tawa noon ɗum waɗi ko ɗo e lamorgo ngo o Dakar leegal biyetegal Thiaroye sur Mer kamɓe musidɓe men jaaniyankoɓe ɓe garti gam sifade holno daramo yaari ɗum mon ine tawe e nder nden ɗon jaynde ganduɗa kañum woni jaynde Walf Quotidien jaynde Vox Populi kañum naati e dingaral kañum noon arti tan ko e yowiti e ko ganduɗa kañum woni caggal nde o nangano o waɗa toon to waɗa auditionné toon to ganduɗa kañum woni gendarmerie mo Keur Massar on woni Lat Diop ɓe mbitande oɗo saaha joni Lat Diop anniya muɗum kay ko lawƴude nguru muɗum ha laaɓa cer ko ɗum ni saabi kanko Lat Diop omo anniyi ni portude plainte hono on mo ganduɗa kañum kay woni cunnoɗo ɗum ɗon konngudi fewde e makko kanko omo ganduɗa kañum woni mennoto hede wonde gardiɗo hono woni nden ɗon gollorde e wiyetede LONASE jaynde Dakar Presse kañum arti tan e alhaali
Lat Diop ɓe mbi ko caggal garde à vue makko toon to gendarmerie mo Keur Massar kamɓe musidɓe men jeyndankoɓe ɓe garti e anduɗon alhaali no hannirta niyete kono ɗum ko ɓe garti ni e konngudi ɗi ganduɗa kay Lat Diop suuti ɗum mo noon ko caggal nde o huccodirno e ɓe ɓe ganduɗa kañum goni gendarme maɓɓe ɓe ɗum ina tawe e nder nden ɗon jande ganduɗa kañum woni jande Dakar Presse. Jayde l'Observateur kañum arti e mayde hono ɓeɗo sukaɓe tato tawaɓe ene maayi e nder oto panɗo ɗum waɗi ko ɗo e lamorgo ngo Dakar woni tan to legal biyetegal Thiaroye sur Mer kamɓe musidɓe men jeyndiyankoɓe ɓe garti on ɗon alhaali ko nonne kadi ɓe gartiti ɓe mbi ko o caggal nde ɓen ɗon sukaɓe kattano tan gonno e yilede ko on saaha tigui ɓe tawa aɓe maayi e nder oto goto ɓe mbi noon hono joom on ɗon oto kañum kay waɗama auditionné e tawa noon hetti ɗum ko ɓe ɓe ganduɗa kañum goni e koninkoɓe leydi ndi ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde wona ɗum ko jayde nde arti e alhaali omo ganduɗa kañum goni Lat Diop caggal nde o hettono toon to gendarmerie mo Keur Massar. Jayde Le Regard kañum arti tan koye alhaali e dawrugol ɗum noon ko yowiti e kanɗo lande wiyete ko APR ɓe mbitande ko Amadou Ba Macky Sall par procuration ko ɗum woni koɓe mbaɗi e gardidi natal mabɓe ɓe mbatton noon natal Aliou Sall Cheikh Oumar Anne wondude e omo ganduɗa kañum woni Abdou Latif Coulibaly e natal Amadou Ba e wiide mabɓe noon e oɗo saaha joni caggal nde ɗeɗo jaggue tati foof jalti kanɗon lande wiyete ko APR ɓe kolliti noon beele ɓen ɗon jogorani fayande omo ganduɗa kañum woni Amadou Ba ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde Le Regard ko ɗum ko tawete nder jayde nde ko yowiti e Jeux olympiques jogoɗo wadde toon to leydi e France ɓe mbitande ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye kañum kay ma tawe toon to France. Jayde Tribune kañum woɗi ɗum ko goɗɗum ɓe garti noon e ko yowiti e alhaali ngakkere golle sukaɓe ɓeyete wondude e marchand ambulant en woni e Jula Balabel en ha tengti kadi e ɓe ɓe ganduɗa kañum woni wiyeteɓe les Jakarta man ɓe mbi ɗum bon noon ko tikkere tigui rigui wonande tikkere ɓen ɗon fewde e ɓe ɓe ganduɗa kañum goni laamu ngu Diomaye ɗum woni ko jayde Tribune waɗi titré e gardidi natal muɗum kowona ɗum ko ɓe gari e ko yowiti e déclaration de politique générale wonande kay omo ganduɗa kañum woni hoorejo jagorɗe o woni Ousmane Sonko ɓe mbi tan de ko Sonko kay nena ɓatti yaaha toon to suudu sarɗeji leydi Sénégal ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni jayde Tribune. Jayde Direct News kañum arti e alhaali omo ganduɗa kañum woni Lat Diop ɓe mbi tan de ko caggal nde waɗano convoqué toon to gendarmerie mo Keur Massar kanko Lat Diop caggal nde o ɗaccita oɗo saaha kay ma o watta porte plainte hono omo ganduɗa kañum woni accusateur makko woni tan omo ganduɗa kañum woni sunnoɗo konnguli fewde e makko kanko Lat Diop omo anniyi tigui portude hono on ɗon plainte ɗum ina tawe e nder nden ɗon jayde ganduɗa kañum woni e jayde Dawul Cowde. Jayde Libération kañum arti e ɗin ɗon hojomaji ɗi ganduɗa kay o huccodiri ɗum e ɓe ɓe ganduɗa kañum goni loskoɓe ɓe kanko Lat Diop ɓe garti hen no hannirta niyete ko wona ɗum ko musidɓe men jeyndiyankoɓe garti e mayde ɓeɗo sukaɓe tato ɓe ganduɗa kay ko jeeyaɓe e famille goto tawaɓe ene maayi e nder oto goto taw ko oto panɗo ɗum waɗi ko ɗo e lamorgo ngo Dakar woni tan toon to legal biyetegal Thiaroye sur Mer hono musidɓe me e garti e élément ji gadiɗi ɗum ko yowiti e gonɗon losko. Jayde li quotidien hokki konngol ko omo ganduɗa kañum woni Moustapha Diakhaté mo ganduɗa kay jeenawɗo e landa wiyete ko APR ina woni tan noon kanko Moustapha Diakhaté ɓe wi o wi e wiide makko noon ɓe ɓe ganduɗa kañum goni Pastef kañumen kay en jeeyi Sénégal naɓɓe ko konngudi tati tawa noon ko konngudi ɗi gona gonɗuɗi ɗum ko konngudi omo ganduɗa kañum woni Moustapha Diakhaté caggal nde o bismano e haalirde wotere wonde ɗo e nder leydi meɗen Sénégal e jayde nde arti eko yowiti e Jeux olympiques jogoɗo wadde toon to Paris ɓe mbita nde ko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye ma tawtore ɗum. Jayde Le Public kañum woɗi ɗum ko alhaali sukara ɓe mbita nde ko oɗo saaha kay so renaki sukara jogori ko mankude ɗoyte e nder leydi ndi ɗum jayde nde yanñima hen no hannirta niyete ko wona ɗum ko ɓe garti e alhaali
omo ganduɗa kañum woni Lat Diop ko caggal nde o waɗano auditionné toon to gendarmerie mo Keur Massar. Jayde coftal ɓalli nde woni jayde Stade Quotidien nokku ɗo guddirten jaydiyeji meɗen kamɓe musidɓe men jaydiyankoɓe ɓe garti koye omo ganduɗa kañum woni Ismaïla Sarr ɓe mbitan de ko Ismaïla Sarr nena woni e pele ngam yaade toon to Crystal Palace toon to Angleterre. Ɗum ine tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni jayde Stade Quotidien ko ɗum ko tawate e jayde nde ko konngudi Amara Traoré men noon ɗo ete wonde keblowo kippu guindijo mo leydi Sénégal goɗɗum ko ine tawe nder jayde nde ɓe garti tigi rigui e ngal pottital pattam lamal pongal wadde hakkunde leydi Maroc kam e leydi Argentine ɗum koko yowiti e Jeux olympique mo Paris. Musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw moɗon Pindi TV ko ɗum ɗo woni komin kemno on roɓinanade yoga e ko sifa e kelle gaden e jaydeji leydi Sénégal aadi meɗen e jaydiyeji ko saaha goɗɗo wonata soko gueno haaji ɗo e nden min mbiyon jokke ɗoftade programme uji ɗi Pindi TV. Allah jarama on jarama.